Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Pindi TV, caggal nde yettuɗen Allah, en juule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En ngari une émission spéciale, spéciale parce que won ko ngannduɗaa ma ene hesɗi e nder Fouta e Kumbaalu. Eɗen nganndi toon to wuro men wiyeteengo Aram, ene jogori yuɓɓinde festival Pattam Lammiijo mo ngannduɗaa ma ko waɗde rendre hommage e on gorko mo ngannduɗaa ma haala mum ene jannge fannuuji ɗi kala e nder duɗe mawɗe ɗe, e nder duɗe tokoos ɗe, e denndaangal to njaaruɗaa e nder dundu Baaba Adama o, ma nan on gorko tigi rigi haala makko ina haale. On gorko noon o wiyetee ko Gellay Ali Fall. On ɗon festival waɗata ko toon to Aram. Enen e deuxième édition maɓɓe, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon, inchallah, enen nganndi ma en tigi rigi mbaɗ tous les moyens possibles mbela affiche maɓɓe o mbaawen ɗum ɓayyinde no haanirta ni. Donc, ko ɗum ɗo woni affiche mo ngannduɗaa hoore ma festival Pekan, mo ngannduɗaa ma ko waɗde rendre un hommage vibrant à un des dignes fils du Fouta. On gorko wiyetee ko Gellay Ali Fall. Enen ngondi noon e ɓesngu makko. Sen mbi ɓesngu makko noon, mbiyen taaniraaɓe walla njaatiraaɓe makko. Mo ngannduɗaa hoore ma, junngo men ñaamo ga, woni ga ko Abou Daoud Gellay Fall. Junngo men ñaamo ga, enen ngondi e docteur Niang. Donc, so Aram haalaama, Ñaŋ Ñaŋɓe keedaani heen caggal. D'ailleurs, aɗa waawi anndude Ñaŋ Ñaŋɓe ene njogii koyngal manngal e nder Aram. Donc, vraiment, ko yimɓe aussi ɓe ngannduɗaa hoore ma, vraiment ɗum en. Kono oɗo docteur Niang ko spécial, parce que waɗi min wiide ko spécial, parce que ko nafoore meere e nder diiwaan nokku meɗen Aram, mais également Souma Assistance, kala nanɗo ɗum ene anndi ko kanko woni gonɗo hoore on ɗon structure. Ɗum noon ko yettude ɓe, jaarnude ɓe. Ɗum noon en ndokkat konngol mo ngannduɗaa ma kañum woni Abou Daoud Gellay. Konngol salminire banndiraaɓe hade men arde e docteur Niang. Eyi, assalamu aleykum. Abbas, Allah jaaraama, a jaaraama. En calmini banndiraaɓe musidɓe tedduɓe kala to mbaawɗon wonde. Kadi en calmini kala tan baawɗo yeeɓde men e ngoo ɗo yawo. En njaarniima ɗumen kadi, en mbi kadi bisimilla men kadi ko wona e dow mum ko. Ɗum noon sikki alaa, no wi ni ko Abou Daouda Gellay, ko taanum Gellay Ali Fall. Voilà, taw kadi ko taaniraaɗo kadi dontuɗo, ko taanum waɗatnoo. Ɗum noon ko enen ngari ɗo hannde vraiment huccondirde e Pindi TV. Ɗum noon ko noon, en njetti directeur o hono Abou Samba Diop. Abou Samba Diop. Machallah, Abou Daouda, a jaaraama no feewi, Abou Daouda Gellay. So tawii ɗum ɗoon haalaama, wiyaama e wonde ka dontuɗo, mbeɗa anndi ene waawi taw won ko moftanɗaa en, hay so tawii ko meftande tan, inchallah ma aran men heen. Ngaren e mo ngannduɗaa ma ko kañum woni docteur Niang. Docteur, jam Allah wale ma. Abbas, Abbas, a jaaraama, a jaaraama, mboɗo salmina banndiraaɓe fof. Mboɗo duwano banndiraaɓe fof, mboɗo duwano Sénégal. E no mbiɗa ni rek, moom, doctoragal haɗaani e safaara. Ma aɗa waawi safrude ko heewi. Ɗum ɗoon, o événement noon, ko c'était une occasion pour yaltinde ɗum Aram, yaltinde ɗum Sénégal sah, wonta international. Machallah. Rawane o waɗi kanko tan presque Gellay tan ummi, Ali Abou Gellay o. Kanko tan umminoo heen hoore makko, mbiymi no waɗa, waawa waɗde. Haa Allah waɗi on waɗi réussir. Oɗo deuxième édition noon, mbimo mboɗo woni caggal ma. Ko mbaawmi waɗde e relation fof mi ɓeyda heen, ma mi ɓeydu. Ɗum taki on essaie de donner vraiment une dimension même nationale kam laawol ngol, mais international ni. National o woni hikka gonɗo e ndiyam fof. Aɗa cuballo woni koye ndiyam woni. Wonaa cuballo tan ɗum woni e ndiyam. Lebbunke na woni e ndiyam. Ñoominka na woni e ndiyam. Donc ɗum taki ɓenne kadi mbaɗi groupé, ɓe mbiyee les peuples de l'eau. Les peuples de l'eau. Yimɓe ndiyam. Machallah. Te yimɓe ndiyam ɓuri heewde aduna. Ouais, ouais. Aɗa anndi ndiyam ɓuri heewde leydi. Ouais, vraiment. Le monde entier. Ok. So a ƴetti ɗum, ɗo ndiyam woni e globe terrestre o, ɓuri heewde ɗo leydi woni. Donc yimɓe keewɓe koye takka ndiyam, koye ndiyam. Donc il y a une association internationale qui est en train de se créer. Les peuples de l'eau. Actuellement, Lebbunke gooto sah waɗi ɗum dirigé de Rufisque. Ok, ok. Pala, Pala, Pala Mbeng. Pala Mbeng. Omon ɗo Rufisque. Ok. Omoni fada en sah, parce que o wi événement baɗo ni kanko ne. Vraiment mo waɗ heen ko waawi fof. Inchallah. Pour succès o ɓura ɓennude. Ko noon, ɗum noon ko yettere Allah, ko yettande Allah mo ngannduɗaa ma kañum woni docteur Niang. Haade men rokkude konngol mo ngannduɗaa ma kañum woni Abou Daoud, en ngarat tan conngen tigi rigi oɗo festival, woni deuxième festival mo ngannduɗaa ma ene jogori yuɓɓineede toon to Aram le 26, le 28, le 26, du 26 au 28. Wadde ko le 26, le 27 et le 28. Kono festival so haalama wiyetee ko moyen, parce que c'est sous forme de mission. Est-ce que hannde hannde o on ndendini tous les moyens ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi ene foti mon waawde waɗde, permettre mbaawon waɗde tigi rigi oɗo festival no haanirta ni, pour waɗde rendre un hommage à Guellay Ali Fall? Parce que Guellay Ali Fall ko monument historique. Voilà. Kadi kanko jogii hoore makko. Non, monument historique. Sa memi ɗum tan fof dillat. Gonga, gonga, machallah. Fof dillat. Vraiment, on a eu des félicitations de partout. Ɓe mbi vraiment nannguɗo e Guellay, yimɓe fof ma nanngu heen. Machallah. Mo fe ministre de la culture wi kay sappugol ma mo tawe. Yiide no rona sappe, kanko e hoore makko. Kanko e makko. Le ministre de la santé aussi, monsieur Sy, Podor naajo. Podor naajo. Donc kanko ne o wi vraiment ko wayni vraiment o ɗaccata. Donc son chef de cabinet arata, malheureusement kanko ko jaaduɗo e le président en Casamance à la même période. Min mbaɗa noon exprès nak le 26, le 27, c'est la période des fêtes. Min jiiɗi kadi c'est soit une fête de la jeunesse. Ça va tomber sur les fêtes, voilà, Noël. Sukaaɓe ɓe meeɗa yiide Fuuta ɓe, hay ɓen yo ngar. Guddu jeeri ji ngara, ɓe kolle vraiment wona pekaaru tan, cosaan fof, cosaan vraiment Fuuta fof. Min jiiɗi hollude gila ñaamde haa yarde, haa awde, haa remde, ɗum hay ndema. Ɗum fof min kolla ɗum ko woni palais. Ko pour lan Fouta a résisté à tout. Fouta a été autonome parce que ɓe ndemat jeeri, ɓe ndema waalo, ɓe ndema palais. Donc les 9 mois là, il y a pas de chômage. Il y a pas de chômage. Donc si c'est même loin et très sec et héréditaire, un Foutanké n'a pas de problème d'alimentation. Léegi ha compte noon irrigation o ari jooni kadi. Presque vraiment ça va être le grenier. Le grenier du Sénégal et même de l'Afrique. Ɗum fof noon mi jiiɗi waɗde message o aux autres peuples séeréer, Lebunke et Casamance, pour ɓe ngannda quand même qu'on est ensemble. Et il faut qu'on maintienne l'Afrique la tête haute. Le programme, holno mbaɗirɗon ɗum libellé? D'accord, mawɗo Abou, holno mbaɗirɗon libellé, maanaam holno mbertirɗon programme o, haa ɗum waawa yuɓɓude, mbela goto fof so ari waawa nokkude heen fodde muɗum, waawa kadi waɗde ko haani. Eyyi, kañum ko ɗum balɗe tati. Ko ɓuri wonde heen tan, activité ji ɓuri wonde tan ko le 27 o et le 28 o. Du 27 au 20, le 27 et le 28. Eyyi, 26 o? Non, 27 et 28 o. 26 o, ko ɓuri heen heewde ko jaɓɓaade hoɓɓe ɓe, waɗde ɗumen installé e jippule mumen. Eywa, so ɗum ɓenni e nder ndu he, bon, e nder ñande ñalawma gadano woni aljuma o, ma waɗe présentation e galle Gellay o. So min joginoo ɗon. Galle Gellay nan toon? Galle Gellay nan ɗon, min koye galle Gellay konmi min. Gellay ko mano huɓeere nde maruno junngo mum, nan ɗon heddi haa hannde. Waɗe présentation. Mais est-ce que ko mahi, ko mahir junngo makko on, ɗum ko hankadi wontata ko monument, ko ɗon gaccaton ɗum? Huɓeere nde ko nde hoɗaande. Ko huɓeere ɓakke. C'est un bâtiment en bango. Te Gellay maayi rutti ko 71. 1971. Te huɓeere nde mahaama ko adii ɗum, ko kanko maari juuɗe makko. Allahu. Huɓeere nde o huɗi heen suddiiɓe makko, kala cuddiiɓe makko mo resno hoɗi heen. Allahu akbar. Kadi ko ɓuri welde kadi huɓeere nde, mbeldi ndi dow, o waɗi ko wirngo ñiiwo, men da saɗa anndi ko woni ñiiwo. Wirngo ñiiwo? Wirngo ñiiwo, ɗum o waɗiri mbeldi ndi. Ɗum ɗon minen emin mbaɗi ɗum restauré chaque année. Minen min njaɓaani oppude huɓeere nde bona. Min pewnir ɗum, min pewnir ɗum. Saha fof min mbaɗa dubuuji, min pewna haa feewa, min ndalta ɗum. Min njaɓaani waɗde heen ciment. Ça, il faut vraiment le montrer au ministre. Ko monument won ɗon. Voyons. Kono noon fof e waade noon, hannde jamaanu hannde o, alay sago ɓaade ciment ari. Kayre nde yahata e nden ɗon. Min mbi yo min mbaɗ ɗon hay so ko fondement cuuɗi tati walla cuuɗi nayi. Kala koɗo garɗo ɗon, emin mbaɗa accueillir saha fof des touristes, des rechercheurs, des professeurs, e ngar ɗon ene njannga geɗe makko. So ngari, taw omin daña ɗo min mbaɗa ɗum. Ɗum addani fedde, min cosi fedde ne wiyee Pellital Ɓesngu Gellay Ali Fall. Pellital Ɓesngu Gellay Ali Fall. Ɓesngu Gellay Ali Fall. Jooni noon, ses descendants, ɓeen ngardi fedde nde. Min mbino wuro ngo fof yo ar naata heen. Wuro ngo fof ko heen jeeyetee. Min mbaɗatno gelle, min mbaɗatno 20, 20, haa min dañi hankadi ni somme, min mbatti ornude hankadi haa dañi hankadi min dañi un grande somme. Ɗo hankadi min mbi puɗɗen waɗde kiirɗel pekaan. Min puɗɗi waɗde kiirɗel pekaan. Min saka, min kam jimo pekaan. Min nodda hono men, min mbaɗa kiirɗel pekaan. Ko min dañi fof, min cooda tonne ciment walla tonne uji 2, min piya, min piya après. Noon no haa min dañi 3 ans, min dañi tonne uji amen nayi ciment. Min joƴƴini, min mbaɗi fondement. Eyyi, fondement min mbi ko mon fof yo jaggu heen. Kala maçon yo ar, taw wona njoɓdi normal ndi, min ndokka ɗum moitié, mahana min. Min mbaɗi fondement o. Nde fondement o dariima 2 ans, min continaani. 2 ans min continaani, min ngalnaa. Holko wonno objectif arrêt o? Objectif o ko min ngalaa moyen. Parce que il faut ko ciment soode, jamɗe soode, mais min ngalaa moyen. Il y a les événements aussi qui ont perturbé un peu le Sénégal. Voilà. Oui, oui, oui. Depuis 2021. Ha wurri kadi coronavirus ari, min dartima ko juuti, min mbaɗani haydara. Les événements. Ok, ok. Rawane jogimi idée, mbimi pourquoi pas mi ƴeewa wadde festival Guellay Ali Fall. Ok. Dogmi jeeri, dogmi waalo, njaami ha funnaange, mbaɗmi toon parrainage, teddinanmi subalɓe fof. Mbimi ɓe ngari mbaɗanen Guellay. No docteur wi jooni jooni ni, Guellay sa haali ɗum tan, a haali yimɓe fof. Ok. Hankadi ne, mes amis qui sont à l'extérieur, kala e mo kaalanmi, waɗni kam vraiment, wi kam, rokki kam, inchallah, aadodiri am so nde yonti kañum ma waɗe junngo mum. Nden woni deuxième festival o, nde waɗa nde, Premier festival. Premier festival o nde waɗa nde, kanko docteur o ari, o arno ko wadde observé, omo ƴeewa. Tellement ko min tampi heen, mais c'est a réussi. Nde paari min mbaɗi bilan, min ngitti fodde 600, 700 000. Ɗum ɗo kam woni bénéfice. E wiya ɗum rapidement, yo cuuɗi ɗiɗi walla cuuɗi tati yo ummine. Kadi, ɗon e galle quoi. Yo ummine e nder ngo fondement min darino. Ok. E ko heddi ko, min mbaɗa continuer. On saanga noon docteur nde ƴeewi ɗum ha paari, noddiri galle o fof batu. Wi ɗum ɗo noon mi tawi, enen ndeke eɗen mbawi ɗum darnade. Guellay, so tawi en darani ɗum, ko Sénégal fof arata heen. Ok. Ko Afrique fof arata heen. Ok. Ko monde entier fof arata heen. Min noon mbaɗa jaggi, inchallah, min dadoto enen fof mballondiren. Ko noon, docteur, holko waɗma motivé? Non, motivé, c'est que, kono mbiɗa rek, c'est un monument. Ouais. Guellay Ali Fall, c'est un monument. Aram, le petit village là, c'est une dignité culturelle, une dignité humaine. Aram Saré, yimama partout. Ok. Mais Aram Saré, Aram Saré, d'accord, Aram a gardé sa qualité typique. Galleji ɗi ko ɓakke ha joni. Ndeysaan. Du banco. Ok. Mais vous allez avoir des invités de marque. Oui. Ko wayno le ministre de la culture, le ministre de la santé, parce que hay so tawi ko chef de cabinet makko ari, ko kanko en personne ari. Si, si. Il y en a d'autres autorités qui seront là-bas pour 3 jours. Est-ce que on mbaɗi prévoir holto ɓe potata wawde wonde? Bon, galleji amen nan toon. Ok. Min gallam nan toon, je peux héberger, galleji grand frère am nan toon, Yoro May gonnoɗo Gabon, galleji ɗi kay nan toon. Notre frère Adama, Adama Niang. Adama Niang aussi nan ɗon, galleji fof ko, Aram moom koɗo mum. So koɗo ari tampata. Au-delà de ça nak, bon, la façon de vivre de chacun, min mbaɗi quand même réservé hôtel gonɗo Madina o. Madina Ndiaye. Hôtel aji gonɗi Ñumni ni kadi min kalde maɓɓe. Parce que wona invité ɓe tan garata, won garoɓe par curiosité. Par curiosité. Won garoɓe, ça tombe la période des vacances. Ouais. Saint-Louis sera plein de touristes. Ouais. So waɗa programme o yaltinama, ƴettude oto o, 200 kilomètres, assister une journée à un festival comme ça. Noroji ko garoji de. Ouais. A tini noroji. Si, si, parce que Noroji ko garoɓe, sappoɓe ko garoɓe. Defde nde ma wat kodde, ma wat ñebbe, na wat ñebbe, ma wat ñiiri buna. Bon, teddungal ngal ne kadi ko nayi, nayi min dokka. Nayi ɓe dokkete, nayi ɗi mbare, defe, yimɓe ɓe mi ñamde yarde kam moom ala frais. Kono joni noon garowo kam adda hoore mum, ƴeewa toppatoo logement o. Ko minen ngaddata ɓe kam, ko hoɗɓe koto kam, aɗa anndi cosaan Haalpulaar walla Arabnaajo, koɗo kam ko sokli fof ma dañane. So foti naweede haa Njum, ɗe waɗe hôtel moƴƴo, na arane ñande fof arane. So tawi ko Madina, hôtel Madina o ne waɗi libre, ɓenne min kaalde e maɓɓe. Hôtel Madina o kam mbi kam, vraiment kanko participation makko ko woni ɗo fotno waɗde buuɗi joyi, o waɗa buuɗi ɗiɗi. Min mbaɗa ɗum héberger. Donc, il y aura tous les moyens. To njiɗmi arde woni comme, par exemple, on va renforcer aussi le dispensaire côté médical. Ok, côté médical, si, si. Le dispensaire va être renforcé en activité. Bon, maintenant que j'évite toujours ce qu'on appelle la campagne médicale, ou les, parce que bon, aɗa safra yimɓe tawa yimɓe no piya de ɗumanaji, les tam-tam. Ɗum mi cikkumi c'est pas bon, quoi. Il faut vraiment soigner les gens dans la sérénité. Ok. Donc on va renforcer le dispensaire, lui donner plus de, mo sellani fof yaa ko waɗa présenté wu. Mais waɗde folklore pour safrude yimɓe, ɗum cikkumi c'est pas le moment. Tawa ala finalité en plus. Sa safri ñalawma gooto a wi ko couverture médicale, après a yeehi, médecin o yeehi, o yeehi. Alors ko ɗon infirmier gonɗo ɗo noon, koɗɗo ɗo noon. Donc alors il a la continuité. On va lui laisser les moyens pour que o continue safrude Arabnaaɓe. Et vraiment dans la dignité et dans le respect du patient. Mais ko wasa wonde folklore. Ok. Njiɗmi arde ke hol, ko, par quel moyen mbaɗɗa ha jettiɗa e ces autorités là? Vous avez une relation avec eux? Walla holko wiyi hakkunde moɗon? Ils ont des Walla comment vous êtes arrivé peut-être ha Mais bon, ça c'est, alhamdulillah, alhamdulillah, neɗɗo kam liggiɗo 40 ans à suma assistance, ala mo min meeɗa yidde ɗon. Donc j'ai un carnet d'adresse très respecté, très respectueux. Ɗum noon gaddanmi ɓe, le carnet d'adresse, mbi man ngare. Ngare, joni on min gummi ɗo joni, Le directeur des peuples de l'eau, Pal Meng, à Rufisque là, nous attend pour aussi voir le grand serigne de Dakar. Totti min ko huunde kam ko sakindi, mi anndaa so tawi ma o arde, kono totti min presque ko min coodi nagge walla ko min pewniri wirwiro, wirwiro ne sukaaɓe kadi leyɗeele fof ngarat, ngadda laaɗe mumen, mbaɗa décoré, mbaɗa phénomène sur le fleuve. Donc ça va être vraiment une fête. Et pendant les vacances nak, c'est ce que ça les cherche. Dakar naaɓe gonɗo ɗon e sukaaɓe men meeɗa yiide Fouta. C'est l'occasion. J'ai un employé des impôts qui me dit, ça tombe bien, c'est la période où j'allais là-bas. Mais je vais partir avec mes enfants. Ils vont voir un peu les coutumes du Sénégal. D'accord. Voilà. Donc ça va être une occasion. C'est ce qu'on appelle ça un calendrier. Dans un calendrier, maintenant, dorénavant, les gens savent que période de Noël, période de décembre, il y aura une fête. Ok, donc ça va être, pourra être même vendu à niveau touristique. Parce que sa ari jooni o wima festival, no wiyete kadi, festival Baaba Maal o, Blues, les blues du truc, là, ça s'inscrit dans la même logique. Ok. C'est quelque chose qui va se répéter, qui va se pérenniser, qui va prendre un niveau international. Donc, oto njejjite oɗo, il est dans toutes les universités. Ouais. Sa yehi Allemagne, won salle de cours. Ela Gallay Ali Fall windira. Ok, sa yehi ɗo jooni université, a tapi Gallay Ali Fall, tu vois tous les œuvres, tous les gens qui ont fait leur thèse ou leurs études sur Gallay Ali Fall. Donc, vraiment, c'est un, on n'a même pas eu le temps de bien se préparer cette année, mais jooni, so min paari jooni, vraiment janvier et février, taw min commission. Ok. On va recontacter les professeurs de la faculté de Dakar, avoir déjà le noyau du Sénégal, et vers le noyau, on va se propulser vers l'international, vers l'Afrique d'abord, et vers l'international. Donc, so mi faami no feewi, vous maintenez vraiment ces dates-là, woni du 26 au 28, ɗum kam hankadi, inchallah Rabbi, ko ɗum wonti date Gallay, c'est pour Gallay. Voilà, c'est pour les candidats de la CAN, n'oubliez pas, il y aura les télévisions. Voilà. Il ne manque rien des matchs. Ok. Voilà, mi arta toon e ko haali ɗo jooni ko, no wiyri, couverture médicale o. D'ailleurs, premier jour o woni vendredi o. So min bismima hoɓɓe ha paari, waɗama présentation galle Gellay ha paari. La, ala ko heddi so wona couverture médicale. Ɗum ko jour vendredi o. Kadi ça tombe le jour de vendredi, ene faaɗi, ɗon wawa waɗede hay activité goto. Eywa, nooro mo wiyata o noon, nooro mo wiyata o, inchallahu rabbi ummoto ko Matam. On arata ko dès le 26 o. So ari, so yimɓe ummima galle Gellay, o jaɓɓama maayo, o yaha o waɗa installé ɗo foti wonde ɗo. Kanko e nooro makko? Kanko joom nooro. Eywa, so waɗi installé, hankkadi minen min duttito couverture médicale. Ok. Min njaha dispensaire, min mbaɗa toon ɗo soin ji. Eywa, so ɗon ummama, woni vendredi o, kikiɗe o, ko cérémonie de prière. Eyyi, waɗande Gellay silke. Alquran. Gellay silke Alquran. O waɗani ɗum. Eywa, so yeehi noon ha jamma o, emin invité hen école primaire Aram e école, no, collège Aram o. Sukaaɓe ɓe, eɓe jannga Gellay Ali Fall e nder éducation maɓɓe quoi. Ok. Jooni noon mi haalni le directeur e le principal pour o waawa formude hay soko trois groupes. Sukaaɓe mbaɗa des jeux de gestu ko faate question ngaji Gellay Ali Fall. Maanaam ɓe ngone miicaade. Eyyi, voilà. Ɓe kaala, ɓe namdodira Gellay ko holon année jibina e hol gonnoɗo Gellay, ce genre de question là. Ok. Maintenant, ɓe ngona heen, parce que kanko docteur o mo waɗi préparé des cadeaux pour ces enfants là. Machallah. Eyyi, gila e t-shirt aji mum ha e geɗe goɗɗe. Machallah. So yeehi ha jour officiel o woni dimanche o, ɓe ngara ɓe les finalistes kawra toon. Gañiiɓe fof totte, hay même les vaincus, ɓen koye mumen ma keɓ cadeau ji, parce que cadeau ji o waɗi programme ɗi ne keewi. Wadde min somi faami docteur, o haaɗani tan e wonde partenaire, mais docteur ko ɓiɗɗo galle tan dal. On faami tan. Docteur ko ɓiɗɗo wuro ngo kadi ko kañum e hoore mum ko tanum Gellay tan. Ko tanum Gellay. Ok. O waɗiranaani Aramnaajo, o waɗaani Abou, o waɗiraani sababu nde Abou. O waɗiraani sababu nde chef de village. O waɗiraani sababu nde président de la République. O waɗiraani pour hoore makko kanko Gellay koye makko jeyaa. Ok. Eywa, jooni noon sen ummima ɗon samedi o. Samedi le 27. Sen mbaɗi accueil solennel koreeji men lebunkooɓe e seereraaɓe. So yeehi ha 11 heures midi, min njaha unité de transformation to. Ɗon ko wiyanma ma kodde ñebbe jiye ɗon, ma ñiiri buna yiye ɗon, ma kodde gawri, kodde gawri, caƴƴal, laru follere. Laru follere. Ɗeɗo geɗe fof no wini. Mais ɗum, je pense que ɓe waji maɓɓe ɗo ganda ɗum de. Eɓene préparation mum. Eɓene préparation mum. Toutes les matières, les matériaux nécessaires, ɓe parni ɗum. Spécialité culinaire. Voilà. Ɗum ko ñande samedi o nde. Inchallah. Beete mum ko heen ɓe ngonata kamɓe rewɓe. Rewɓe woɓɓe kadi ene waɗi waɗooɓe exposition ko faati affaire ñooti. Drapeau ji en, haa e ñorgo, ɓe ndarta ɗum kono ñorgo. Fuuta ngo ɓe nganndi kono ñorgo. Eyi, ɗum maɓe kollit ɗum quoi. Eyi, ɗum ko exposition o. Haa e joom looɗe en. Eyi, haa e joom. Wadde somi faami toutes les activités ɗi ngannduɗaa ma Fuutankooɓe en ngollanno ɗum. Eyi. Le jour J, inchallah, mon kollir ɗum. Mamin kollir ɗum ñande samedi de. Inchallah. So ɗum ɓenni noon, ñande so yehi haa jamma o, so yehi haa jamma o, jamma o, bon, ma waɗe jamma samedi o quoi. Jamma samedi o. Ma waɗa activité culturelle. Woni artiste aji ɗi, kañum en ma mbaɗ faire plaisir aux enfants. Ewa, ɗon ko des artistes musicaux, des théâtres, des danses. Des danses, ok. Voilà, ɗum maɓe kolle ɗum ñande. Les écoles, hein, il y aura les écoles coraniques aussi. Voilà, les écoles. Les écoles coraniques aussi, on les a pas oubliés. Non, non, non. Donc, c'est toute la jeunesse, quelle que soit, voilà, vraiment la tendance. Très bien. Même les écoles coraniques vont être sollicitées. Voilà. So yehi noon haa kikiiɗe o, kikiiɗe samedi o, hade jamma o kikiiɗe o, conférence Guellay Ali Fallo ko ɗon waɗte. Eyi, samedi. Donc, somi faami e nder programme o ene waɗi conférence spéciale. Ene waɗi conférence spéciale. Holko woni thème o? Thème o ko Guellay Ali Fall, un modèle de résilience culturelle à l'ère des TIC. Pour waɗde heen incarné, waɗde heen recadré, woni sukaaɓe, haa mbaawa kañum en anndude l'importance de Guellay dans la société. Kadi aussi ma kamɓe les autorités là, maɓe nganndu kadi, parce que hay thème o nde hollita tan, nde waɗa publié, kala intellectuel holli ko oɗo thème, c'est un thème important. Ɗum ɗon weli taweede. D'ailleurs, min jogii un professeur de l'université de Nouakchott. Nde o heɓi ɗum nde, o wi kanko ɓuri min welde fof ko Guellay waɗaneede conférence. Kadi kanko o waɗi thèse makko koye Guellay Ali Fall. Ok. O hokki accord makko ko garo. Donc, ɗum ɗon, machallah, ɗaccata hay gooto. Inchallah. Kadi tous les intellectuels seront à Aram. Ok. D'ailleurs, Abou Thiam Ngari Law, on e hoore mum vraiment ne waɗi heen travail mawɗo. Nalanke quoi. Eyi, sabu o waɗi contacté tous les acteurs culturels e département Podor o haa e région Saint-Louis. D'ailleurs, la directrice du centre culturel de Saint-Louis, courrier mum o neldaama, après o transféré ɗum. Professeur Oumar Djibi Ndiaye, qui est à l'université UGB, wondude directeur CDRS, woni Abdoul Sow. On courrier mum winndaama. Ɗum ɗo fof, ɓeeɗo fof ko kanko jeyi sababu. Voilà, e directeur UFR toon to Saint-Louis, ene wiyee Ibrahima Sarr. On e hoore mum, min mbinndi courrier mum. Baba Maal aussi, lead vocal de Dande Leñol, min mbaɗi courrier mum. Ɗum ɗo fof kanko Abou kadi Thiam rewda ɗon. Kadi kala heen mo yettinno waɗi ko, waɗi vraiment accord, waɗi réagir. Ok, ok. Donc, samedi o kam ko noon wayi. Dimanche o noon woni jour officiel o. Ok. Dimanche o, qu'est-ce qui est prévu pour le dimanche? Officiel o woni dimanche o. Dimanche. Mandi comme par exemple, hoɓɓe mon, surtout les autorités, holon jour exactement ɓe ngarata? Bon, non, ils sont, on les programme. On gooto du début. Wiɗo min kanko yiɗi yiide dal ko Nooro. Ok. Voilà, ɗum waɗi nak, min mbi kamɓe, min njiɗa ɓaade ko autorité ji, kadi so ngari njiɗata ko hay so ko ñalawma gooto, ngon heen mbaawa ƴettude 3 jours ɗi fof. Min mbi ko yo min mbaɗa ɓe réservé dimanche o. Dimanche o. Ɗum woni min kaalani sous-préfet, min kaalani le maire de la commune. Ko ñande dimanche o, ko ndeen min mbaɗata jour woni cérémonie officielle o, en présence de sous-préfet, taw ɓe ngari, ɓeen njaɓɓooɓe. So ɓe mbaɗi hankadi ne les allocutions haa gasi, waɗe ɗoon quelques démonstrations, no mbinomaami naane ni, eɗen njogii toon jalte ɓe, ɓe jogiiɓe gannde, gannde kawniiɗe. D'ailleurs, même le Nooro, ma adde ni e nder dingaral o, parce que emin eto haalande waajo o, en toute sécurité, kanko waajo o, mo addu Nooro o haa e nder dingaral he. Est-ce que ɗum ko hade kikiiɗe dimanche. Mais est-ce que comme par exemple watta perturbé yimɓe, parce que Nooro aussi yiide ɗum tawa meeɗa ɗum yiide, est-ce que a hawrata e wayɓe Jeng Jeng en, Maane en e Le Ndiaye, est-ce que ndogata? Non, anndi dingaral ngal koko yaññete, kadi waɗete koye sara maayo. D'accord. Koye sara maayo waɗete. Ok. Eyyi, ma waɗe des barrières. Donc, ma waɗe sécurisé. Eyyi, d'ailleurs, kadi kam so ministre ummiima, ma sécurité ar, ma gendarme ɓe ma ngar. Donc, ɓe sikki mon fof ɗo jooɗino, ma yii taw waɗaani, alaa ɗum ɗo. Ɗum ko publicité. Kikiiɗe o ken yahooɓe maayo, ken tellotooɓe maayo. Maayo ngo koko waɗa coloré. Koko waɗa décoré fof. Maayo ngo? Maayo ngo ko waɗa décoré. Sa ari jooni ma taw bidon ngaji ene mbaɗa drapeau ji Sénégal. Mais wadde so mi faami onon nder maayo ngo ko toon njiɗɗon waɗde podium? Nder maayo ngo ko ɗum ɓe ngoni enndude. Hanki, le président de l'organisation m'a appelé. O wi eɓe no mbaɗa imaginer dañde bidon ngaji keewɗi. Ɓe ƴeewa waɗde des plans, des planches. Ɓe ƴeewa mbete maɓe mbaɗ podium e nder maayo ngo. Est-ce que pour so tawi ministre jaɓi ene suusi, hulaani Nooro. Après jolne laana haa yetto podium o. jooɗo ma fauteuil aji mbaɗe toon siège, c'est comme si il est, voilà, il est, voilà, o woni e leydi quoi, sur terre. Ok. So tawi kadi no o huuli, o huuli, podium o kam ma won ɗon, ko waawɓe wonde toon. Eyi, bon, ministre Baba, ministre Baba kam fotani hulde, parce que c'est pas, je ne pense pas, le ministre. O reenoto kam. Voilà. Jooni noon ko ɗum ɗon, kikiiɗe o ɗon dimanche o, waɗa daydayro. Eywa, so waɗi daydayro, même lebunkooɓe, comme ko kañum en prépari laana mumen ko hono war, ɓen koye mumen ma njante awƴoɓe ɓe. Ok. Il y aura quand même beaucoup de pirogues. Il y aura beaucoup de pirogues. Madina, Waande, Kenene, yante laana, kanko joom nooro mo addu laana. Yante mbeɗo invité waaji gooto ummoto ko Mbaañ, o jogii ko vedette. Vedette o kañum ni naatata ma ngo wone waɗde ɗum ɗo quoi, avant ko leɗɗe waɗe détour, avant ko laaɗe ne puɗɗo quoi. Eywa, so yehi noon haa hankadi ni 21 heures, ɗo noon hankadi ne ko ɗo woni démonstration du crocodile dans l'arène. Moɓe ngaddu ɗum e nder arène o. So ɗo pekka noon. Crocodile o e hoore mum arata e nder arène o. Eyyi, maanaam nooro e hoore mum ara e nder arène o. Nooro e hoore mum, joom nooro o wi ko so tawi pekaan o fuɗɗiima. Aɗa anndi pekaan, kañum noddata noorooji. Eyyi. Pekaan ko kañum noddata noorooji. So tawi pekaan ene yime, alay sago, so aɗa wiya Nguy Samba Ganndo Beeli, sa lefi njanjoori e ceene. Non, non, jokku ɗon, jokku ɗon, jokku ɗon, jokku ɗon, ɗon. Woy nguyoyo kucene ni ŋore. Bofooɗe nde ni jirile bowel wilti jamma, wilti jamma ñalawma alaa ko woy nguyo e carngal ŋaaɓiima. Woy nguyo bataali bammiima. Noon noon cukalel soytiima. Omo mooyto omo waɗa kuɗel e kuɗel, leggel e leggel, ŋorel e ŋorel, ceenel e ceenel, hawoye teendi ngaari. Hannde de mi woya nguyo a wonta lummbaade. Accu ɗon, fad mi haalan ma nguy hono nanngirte, mbiyata ko jekka wawma ndiyam, jekka wawma newa bela fo, beta fo, fofiyante, makayo, makayto kippo, meɓɓo nema, Allah jeyma, annabi Allah jeyma, sa ngaari a yata dendo jeeɗo. Ay, ay, ɗum ɗo jooni ko lasma. Donc, ɗum ɗo, sa yimi ɗum ɗo, ɗo jooni mi mboɗo mi nodda nguy, mboɗo mi haala, mboɗo mi inna mo. Aan jooni e incantation mo ngonɗa e waɗde ɗo, aɗa ana fooɗa. Fooɗa mo. Ɗo so ngaari dariima hakkunde, weltoto. Wayata kono kañum woni e waɗeede décrire ni. Ok. Ɗo jaltaaɓe o kañum e hoore mum wona e saalaade. Ok. Jogoo noon denngere ko wiyetee kalace ɗe. Ɗum joomum jogoo. La holko ɓuri cibulaagu? Ayi, ɗum ɗo no wayi yoode. Oɗo image so yalti yehi partout. Mi annda, mi annda holko ɓuri cibulaagu. Est-ce que pekaan meeɗi waɗde e Fuuta? Nooro adda e nder dingiral, meeɗa waɗde. Ko ngol fuɗɗoto. Yo Allah ma yiye maayo, ma adde haa e nder dingiral. Ɗum noon ko huunde wonde fayida. Donc, presque on est à la fin de notre émission. Donc, ko yiɗde wiide tan ko ɗum ɗo woni ko nganndanɗaa hoore ma vraiment festival mo ngannduɗaa hoore ma Gellay Ali Fall, festival Pekaan, voilà. Gellay Ali Fall, pour rendre un hommage vibrant à un des dignes fils mo ngannduɗaa hoore ma, vraiment o woppini en ɗo ngalu. Ngalu ngo woppani en ngu ɗo noon, ko ngun ngalu ngonɗen e nebbisaade, ngun ɗon ngalu ngonɗen e aastaade, mbel ma ɓesnguuli men, sukaaɓe men ngannda vraiment won ko njoginɗen. Ɗum noon ko waɗde invité tout le monde, denndaangal gonɗo e Fuuta o, denndaangal gonɗo e Sénégal, aɗa woni autorité, ya anndu, inchallah, du 26 au 28 décembre 2025, ina waɗi festival pour rendre un hommage vibrant à Gellay Ali Fall. Ma taw en ndokkat konngol battiningol, monsieur docteur Niang, votre mot, dernier mot. Mon dernier mot, c'est surtout remercier monsieur Diop, tokaram sa, Abou Diop, Abou Diop de. Abou Samba Diop. Abou Diop. Yettude kadi Abbas Sarr. Abbas Sarr. En dano ka. Ndeysaan. Nana ɗo wawi pegan. Ay, minen foti janngude ɓe pegan de. Voilà, ɗum ɗo c'est l'occasion vraiment. Parce que min ɓe toñede juddu jeeriji. Que reprenne vraiment sens que, comme il a dit aussi, c'est la période du TIC. TIC, c'est la modernité. Hein, les technologies de l'informatique. Ouais. Si en cette période, on peut ramener toute l'histoire du Fouta à travers vraiment un hommage à Gellay Ali Fall. C'est vraiment un hommage vibrant à toute la culture africaine. Africaine même mbiyen. Parce que so en ɓooyi ɗum, en njaha Bénin, aɗa anndi won koɗɓe e maayo sax. Vous connaissez le, Non, parce que a haali ɗum, parce que mbiɗa ko les peuples de l'eau, vraiment, ɗum kam ko haala makko ɗum ɗon. Dans 10 ans, c'est, je crois que aram yimɓe keƴata tan. Inchallah. Ce que je vois là, si on continue vraiment à exciter, comme on t'a excité toi-même, tu as vu ce qui est sorti de toi. Hein, alhamdulillah, vraiment, nan ɗon, mboɗo yetta noon fof de la radio Pidi TV, non, radio TV Pidi. Voilà, mboɗo yetta on no feewi, mboɗo yetta Sénégal naaɓe fof, mboɗo yetta Haalpulaar en, mboɗo yetta subalɓe. Ɗum dal, ko foti heen waɗde fof. On ménagera aucun effort pour que vraiment que tout le monde, yimɓe fof njiya heen koye mumen. Ko noon tigi, donc, oɗo ko docteur Niang, woni ko Souma Assistance. Ko neɗɗo moƴƴo so Allah, parce que neɗɗo mo ngannduɗen, mo dañɗen fartaŋŋe au moins so hawrude e muɗum. Vraiment enen nganndi moƴƴere nde hoɗo tolni. Ɗum noon yo ko moni fof ene waawi ɓallitaade mo. Abou. Eyyi, ko adii fof ko wiyde Allah jaaraama, on njaaraama. E équipe technique o, onon fof on njaaraama, kadi fuɗɗoraade Abou Samba Diop. Vraiment, kanko ne o rokki en fartaŋŋe. Nde yetti mo nde tan, wi ko Abou Daoud Guellay koye télé jeyaa. Min mi wonaa ɗo koɗo, mi ari ɗo laabi keewɗi, mi waɗi ɗo émission ŋaaji. O hino ni haw o wi kam Abou Guellay, nde njannganmi ɗo université nde. O wi ne ko arta, pourquoi min ndottuma ɗo émission cubalaagu, spécialement tan taw cubalaagu. Ok. Malheureusement, taw ba ngari mbeɗa jogii idée kadi yaade waɗde reprendre les traces de Guellay Alpha, duttaade Fuuta. Ɗum haɗi mi heddaade ɗo. Kono min e oɗo min puɗɗodinooma waɗde ɗo ene woni Papis Kome, min puɗɗodinooma waɗde ɗo ene des plateaux. Ok. Donc, ko wiyde tan Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Kadi eɗen eeri Fuutankooɓe haa Sénégal naaɓe fof, eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe ɗoon haa fayi Casamance, haa Gambie. Eɗen mbiya ɓe bisimilla maɓɓe e oɗo rendez-vous culturel mo ngannduɗaa kadi ko Guellay waɗante ɗum, waɗante ko ɓiɓɓe Fuuta fof, waɗante ko ɓiɓɓe Haalpulaar en fof, kañum en mbaɗante. E ɗum noon, eɗen njaarno kadi ne hono docteur Niang, darnde makko tiiɗnde nde o dari e oɗo deuxième édition, haa yetti ɓe ɓeeɗo ɓe yetti ɓe ngannduɗaa meeɗaano arde Aram sababu nde Guellay no jogori waɗde hikka. So ɗum waɗi, ministre to ari Aram, o rewe laawol ngol gila Aram Jeeri haa Aram Waalo. Mo yii laawol ngol feewaani. So arti ga janngo, mo wi, "A, oɗo mawɗo, oɗo neɗɗo mo ngannduɗaa ko neɗɗo baɗɗo fayida, ene woni e ngoɗo wuro, alay sago ngoɗo wuro waɗe désenclavé." Ok. Ɗum ɗon fof ko sens emin mbaawi ɗum dañde. Donc, emin noddi heen noon, communication fof, téléji ɗi fof, emin mbiya ɗumen bisimilla mumen e oɗo événement. Ɗum noon, ko noon, Abou Daoud, Allah jaaraama, a jaaraama. Je pense que banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonnoo meftande nde nganndanɗaa hoore ma en dañiino fartaŋŋe hannde waddude ɗum e mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni Abou Daouda Guellay, mais également docteur Niang mo ngannduɗaa hoore ma tabarkalla machallah, kañum ne aussi en nanii njettoor ummaade e ɓesnguuji Aram feewde e makko. Aan minen ñaagoro yo Allah ɓeydu, parce que aussi ko ɗum ɗon woni jeyeede e wuro. Jeyeede e wuro woni waɗde e wuro. Mais jeyeede e wuro tawa a watta e wuro. Aan hay so tawi ke nder wuro ngo koɗɗa, jeygol ma e ngol wuro, vraiment alaa nafa. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, festival o ko deuxième édition, fuɗɗotoo ko du 26 au 28. Enen ndokkondira aadi enen fof toon, so Allahu Laamɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.